أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen waɗa ɗo yewtere raɓɓiɗunde. Ko honɗum woni ɗen? Ko wata a yawito hay e gooto. Wata a yawo hay e gooto. Ñande goo, karamokoojo gooto e karamokooɓe joomiraaɓe gannde, o feƴƴirno, o tawi neɗɗo aynoowo dammi. On hino ayna dammi mum, be'i e baali e na'i e gelooɗi, ko nannditata ɗum, aynoowo. Ɓay o yi'ii o, o fanɗi ka gite makko. Bi ma'ana wa'i wa si tawii hara o ye'witi mo. O inni ko ayyo aynoowo. Ene ko honɗum e honɗum e gannde ɗen jogiɗaa? Hiɗa waawi fiqhu, kaa ko hadiis, kaa ko tawhiid, kaa ko siira, kaa ko usulu tafsir, kaa ko tafsir, kaa ko usulul fiqhu, kaa ko fiqhu, kaa ko ilmu tajwid, kaa ko ilmul qiraat, kaa ko ilmul hadiis, kaa hiɗa hunji Qur'an, kaa ko adabu, kaa ko balaaga, kaa ko nahaw, kaa ko sarf. Ene ko honɗum e gannde ɗen an kadi jogiɗaa ko ayyo aynoowo? Aynoowo on jaabii o karamokoojo ɗo, o inni o mi maraa gannde buy. Miɗo jogii tun kalimaaji jowi pet ɗi ɗuuɗaa. Konnguɗi jowi pet mi jogii. Jooni non ko mi faalaa ɓay ko an ko a ganndo, mi faalaa ma weeɓitande ɗii konnguɗi ɗoo jowi, ɗi mi jogii e gannde e ɗuuɗude ko ɗii ɗoo tun woni ko mi mari. Mi faalaa ma weeɓitande ɗii ɗoo, ɓeyditanaa lan kadi konnguɗi jowi e hoore ɗii ɗoo. Yandi karamoko en. Aynoowo on wi'i ɗum ɗoo. Yandi karamoko en, miɗo mari konnguɗi jowi. Yewtereeji jowi, sagaraaji haalaaji jowi pet mi mari e gannde e ɗuuɗude. Mi faalaa ma weeɓitande ɗii ɗoo, ɓeyditanaa lan jowi kadi e hoore ɗii ɗoo, mi heɓa 10. Karamokoojo on inni yeeto lan ko honɗi woni ɗin konnguɗi jowi ɗi jogiɗaa, mi annda ɗi haa gasa, mi ɓeytana ma non jowi hannde kadi e hoore ɗin ɗon. O inni go'o, aranun ɗum, wo la asta'milul kaziba, wa sidqu mawjudun. Min konngol aranol ngol mi jogii ngol, mi gollitirtaa fenaande fodde goonga hino woodi. Haaju an alaa e fenugol, maa fenangol goɗɗo, no mi wuurira, maa mi fenana goɗɗo, mi janfoo mo, fodde ko wi'etee kon goonga hino woodi. Karamokoojo on inni, addu ɗimmol ngol. O inni ɗimmun ɗum, wo la asta'milul harama wal halala mawjudun. Wo haaju an kadi alaa e gollitirgol ko harmi, fodde ko dagii kon hino woodi. Mi faalaaka kala ko harmi, naa ka ñaametee, naa ka njaram, naa ka ɓornateeri, naa ka janfagol goɗɗo, naa ka fenangol goɗɗo. Kala ko wi'etee ko harmi kon, haaju an alaa e ɗum ɗon, fodde ko dagii kon hino woodi. Karamokoojo on inni addu tammun kun. Tammun kun o inni, aynoowo on inni, wo la azkuru uyuban nasa wal aybu fiyya. Wo mi wowlataa ayyibe hay e gooto e yimɓe ɓen, ɓay pellet min kadi miɗo wondi e ayyibe. Ay goɗɗo no wa'iri wo no o wa'iri. Ko mari ayyibeeji wo ayyibeeji. Ko jogii ellaaji wo ko jogii ellaaji. Ko woni waɗde bakkaatu wo bakkaatu. Haaju an alaa e wowlangol goɗɗo fii goɗɗo. Ɓay pellet min kadi miɗo heewi tew ayyibe. Karamokoojo on inni addanan nayaɓol ngol. O inni wo nayaɓun ɗum, wo la a'asillaha wa huwa yarani. Ko satti wo, ko satti kadi mi etoto hara mi yeddaari Allah, ɓay pellet kala ka mi woni e yeddude mo haray himo rentila. Subhanallah. Mi etoto hara mi yeddaari Allah, ɓay mi waawaari wonugol e nokkuure ka mi yeddata Allah, hara Allah mo mi woni e yeddude on o sutaaki lan. Jooni non ɓay mi waawataa waɗugol ɗum ɗon, mi alaa mo e yeddugol few. Karamokoojo on inni addu jowaɓol ngol. Aynoojo on wi'i konngol jowaɓol ɗi o jogii ɗin, ɓay naa buy o jogii ko jowi pet, wo la ajhadu ni'amallahi wa huwa yakfini. Mi alaa e yeddude Mi alaa e wullitaade neemaaji Alla ɗin, ɗi o jonni lan ɗin, ɓay pellet ɗi o jonni lan ɗin hino yoni lan ket. Mi hatonjinaa hannde kadi e wullitagol, yo ɓeydanan hay e huunde, yeru ko o jonni lan kon hino yoni lan. Miɗo mari neema hakkil, neema gite, neema foofugol, neema wowlugol, neema juuɗe, neema koyɗe, neema ɓanndu labaandu, neema cellal, neema ɓeyngu, neema ɓiɓɓe, neema jawdi. Kala ko ko yiɗaa ɗum ɗo fof ko ni'ama Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. So limi on konti neemaaji Allah ɗin, on waawataa anndude. Awa ko ɗii konnguɗi ɗo jowi woni pellet ko mi jogii, mi maraa ɓuri ɗii ɗo e gannde e ɗuuɗude. Jooni mi faala karamoko en, yon ɓeydanan kadi jowi e hoore ɗii ɗo. Onsay karamokoojo on o wi'i, wo faqad hawayta, aw faqad jama'ata ilmal awwalina wal akhirina. Wo a mooɓindirii gannde adiiɓe ɓen fow e gannde sakkitiiɓe ɓen fow, alaa hay e huunde ko mi waawu maa ɓeydangol e hoore ɗii ɗi jogiɗi ɗo, e hoore ɗii ɗi jogiɗaa ɗo. Duumo e ɗii ɗo, gollitiraa ɗii ɗo, Alla malnete aduna, o malnoyo ma laakara. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗii konnguɗi ɗo jowi, hiɗi mooɓindiri kala ko wi'etee kon dewal, hiɗi mooɓindiri kala ko wi'etee kon kulol Alla, hiɗi mooɓindiri kala ko wi'etee ko honno Alla rewirtee, ko honno Alla subhanahu wa ta'ala woni ko ɓattortee. Ndaaree ko o fuɗɗori kon, o inni o haaju makko alaa e fenugol, ɓay pellet goonga hino woodi. Subhanallah. Ɗimmun ɗum, haaju makko alaa e gollitirgol ko harmi, ɓay pellet ko dagii hino woodi. Wo tati on, haaju makko alaa e wowlugol ayyibe goɗɗo, ɓay kanko kadi himo heewi tew ayyibe. Wo nayi on, wo haaju makko kadi alaa e yeddugol Alla, ɓay kala ka o woni e yeddude Alla, haray Alla hino sutii mo. Wo jowi on, haaju makko alaa e wullitagol fi e hoore neemaaji Alla, ɓay yeru neemaaji ko Alla subhanahu wa ta'ala jonni mo kon, pellet hino yoni mo. Mi toriki Alla subhanahu wa ta'ala on, yo Allaahu on dandu en yewitagol tagu Alla ngun. Yo Alla waɗu en teddinayɓe tagu Alla ngun, wano Alla daaliri non ka deftere makko, "Wa laqad karramna bani Adam." Pellet men teddinii ɓinngel Aadama. "Kullukum min Adam." On fow ko e Aadama iwɗon, "wa Adam min turab." Aadama oo ɗoo kadi ko iwi ko e mbulmbulti. Yo Alla arsiku en gollitirgol goonga, woɗɗitoo fenaande. Yo Alla arsiku en gollitirgol ko dagii, woɗɗitoo ko harmi. Yo Alla arsiku en yi'en ayyibeeji meɗen, hara en yi'aari ayyibeeji woɓɓe. Yo Alla arsiku en ɗoftagol Alla, danda en en yeddugol mo. Yo Alla arsiku en yettugol neemaaji Alla, danda en yeddugol neemaaji Alla. Haray ko oo hikma ɗoo mi faalanoo yen senndodu ka jemma hun amen ɗoo. Mi toriki Alla subhanahu wa ta'ala on, yo Alla arsiku en waawugol ɗii gollitirgol ɗii konnguɗi ɗoo jowi, hara ka konngol e ka kuugal. Mi toriki Alla e oo jemma tedduɗo ɗoo, yo Alla ittan kala marɗo anndeeji annde muuɗum ka o woniri woo. Mi toriki Alla subhanahu wa ta'ala sabu oo jemma tedduɗo ɗoo, yo Allaahu on yaafo kala mo mawɗo mum faati, yaafoda mo e yaafaaɓe, enen kadi o okka en battane moƴƴo. Mi toriki Alla subhanahu wa ta'ala sabu teddugol oo jemma ɗoo, yo Allaahu on fewnanan, fewnana on, fewna denndaangal ɓiɓɓe julɓe ɓen fop e hoore leydi ndin. Mi toriki Alla kala ka julɗo woni, yo Alla reenu mo, ayna mo, hiwa mo, danda mo, dandana mo. Marɓe ɓen fop yo Alla ɓeydan ɓe. Ɓe maraa ɓen fop yo Alla on okkor ɓe. Musiɓɓe meɗen maaporɓe kaydiiji, yo Alla won okkorɓe kaydiiji wonduɗe nafa e barki. Leydi meɗen ndin, yo Alla on okkor en jam e ɓuttu e nder mayri. Yo Alla wurnu en fodde ɗan ngurndan hino moƴƴani en. Alla, men tororii ma inɗe maa ɗen fof e sifaaji maa ɗin. Ñande tawata ko mayde nden woni ko moƴƴani men, Alla, men torike ma ƴettitu men nden ñande. Alla, men torike ma, wata waɗu geɓal yiite jahannama e ɓalli amen enen, e mawɓe amen, e denndaangal julɓe Alla. Mawɓe meɗen hikkiiɓe yeeso ɓen, yo Alla taw hara hiɓe e neweende. Kala wonɓe ton e satteende, Alla, men torike ma ittu ɓe ɗon naɓa ɓe ka aljanna ma ɓurɗo toowude sabu yurmeende maa nden. Menen kadi, yo Alla okkor men ko du'anoo men ñande sonnooɓe arti. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.